Mira, ko addi lan ɗo hannde, c'est très simple. Anndi an e min e marɗi aadi neeɓuɗi. Donc, gonko ɓen tan kon piiji ɗin fof ko moƴƴi Allah. Mais si woni han asikiiji men no jilli, ɗum no yelotoɗen quoi, en fait. Min nini hannde ko mi woni ɗo, je suis prêt fii jonnugol ma, parce que Ko mi heɗi mo fof deka kanko ko semblant o wona waɗande quoi. Je sais pas à quel point ɗum ɗo ça m'a touché dans le cœur, billah. Non, c'est pas vrai. Ensuite kadi, mi hafi mo trahir ko solution on, fimo ko. Juuɓe no ɗuuɗi ko aduna. Si mo inni mo hiɗama an, a alaa choix. An kadi ka daaru goɗɗo ɗo ay. Min grand. Mi conseil ko min. Kono conseil mi nata ay. An ka daaru goɗɗo ɗo. Comme elle t'aime pas là. An ka daaru goɗɗo ɗo. Walla, là, y a pas de problème. Merci. Mais la solution on. Fimo ma yarugo. C'est pas la solution quoi, tu vois. Non, non. Ok. Joni e makkite. Ɗa yaade nande lando. Ok, ok. Ɗa yaade ɗon. Merci, petit. Mais ta fimude a faami gaga? Ah non, c'est bon. Ok, merci. En fait, mi noddiima kono en waawaali humpondirde. Mi anndaa si tawii ɗon mari o genre ɗo. Ndaari ɗi genre ɗi ɗo. Oh, ko jaune on tun mi jogiti. Non, min mi yiɗaa couleur jaune. Min ko noir maa ɗum blanc, ko non min couleur jaune kadi. Ɗo fof mi yeyita kadi Madina en, parce que ko jaune tun mi yeddude. Min le lan mari yaltugol hannde sagan ko non mi ɓornotoo quoi. Hannde? Eyi, ça tombe bien, min ari ndaara o ɗum ɗo, min mi yiɗaali o ɗum. Ɗi couleur ji ɗo quoi, min mi yiɗaali ɗi couleur ji ɗo. Mira, ko mo wonɗa waɗde ɗo? Ndaari ɗo couleur ji. Ah putain, mon frère, ne koy Mira. Ko ɗo naftude. Ko noir on min mi faalaa quoi, ɗum o ko jaune on mari, min mi yiɗaali. Kono no tuma mari, sa ƴetta ɓiɗɗo ɓe ɗaano. Mira, he, ko wonɗa waɗde ɗo? Ah, ko ɗum yiɗa miɗo waɗa ɗo? Ko mi yima mi yecci ma ka suudu fof jaa ko ɗo arɗa wontirde hakkunde ma e Allah. O wi ko ɗo mi woni, je vis ici. Abi mi lanndo, Abi, an yew ko honɗum? Fus, ha fussa. Fussa na hakkunde men. Ko bini yewto tindini men ko kay fus. Ala. Y a pas de problème. Mi lan sikkude haala ko famille, haray ko ɗum woni problème. O ko goreejo anni. Ko goreejo anni o. Ko innata ɗo, o anndaala ko fenay woni fus. Meɗen anndi, parce que ka men o wonno, ko menen woni ɗo nokku ngol. O mooɓi conci makko ni, mo ari, o nani ko ɗo o paakori kadi, o wolnaala, hannde o wolnaala sago. Min miɗo ɗaɓɓiti mo haa miɗo ronki. Lan sikkude janngo ɗum waɗi. Eh, regarde, o couleur mo min maɗa addana noir en janngo quoi, comme vous êtes des amis. Ok, jooni mi nodda e kër. Ay, mami de, min e ɗum na min anndi fiyalla mo wikki kala ko ma o yaltani ka, s'il te plaît. Mi. Fewndo ka fotteten ɗo, non ngoy hakkil. Fewndo ka fotteten ɗo hakkil, ko honɗum mi waɗi? Ka ko goɗɗo mi waɗi? Ani lan wala goɗɗo, ka ko délit, ko honɗum e délit mi waɗi? Qu'est-ce que j'ai commis, hein? Ko honɗum mi waɗi? Ko délit on mo mi waɗi si haa wala ala ngannde mi ware ma mi ƴakke. Matalan sokkitagol. Awa, aɗa yiɗi worɓe, hay client ɓe am ɓe, hakkunde ma e Allah. Ama ni ko client ko. Hakkunde ma e Allah, Mira. Fii Allah, immo yaltana lan ka nder salon ɗo, ko min anndi fii ɗo, a faami? Fii Allah, immi, immi, immo, immo, fii Allah. Immo yaha. Faala yaltirgol hoore doy, ka a faala yoɗi. Mira, an ka fisir wali. Ça fait combien d'années ɗe wondi ka? Malgré an e parent maɓɓe on, o welda kullan hébergement la watta. Ay, ɓe jalande, en fof en yoɓay. Si mi heɓi, mi yoɓay. Jooni noon, a jooni noon, a yiɗan won seeɗa. Anda ko kila won ndu suudu ɗo fof, ko min anndi fii ɗo, ko min tun woni ɗo. Ko mi faala mi watta, ko mi faala mi acca. To anndi ay climat na, ndaari ɓanndu am, s'il te plaît, ndaara. Aɗa ko min mi wayi. Yalla, en mi yalta. Et puis non, hannde kadi mi yiɗaama yiide ɗo. Allez. Oui. Attends, chérie. J'arrive. Accitan. Oh, awa, yo. Yo. Awa, ɗa fiyeji. En nayi ka dewgal ma wonda. Si ko ɗum. Donc, a hollitaaka ne. Ɓe hollitaano ma. Si Yalla yalti. Yalti, ɓaama. Accitan, fiya. Nayi min. Mi yahata awa. Accitan. Tima, min, franchement, franchement, sina sabu ko noddirɗa lan ko mi aru ɗo, j'avais décidé aduna mi naatitata nder ɗo. Est-ce que tu comprends? Mais ɓay tun a noddi lan, yo mi aru no woodi ko expliquana lan, ko ɗum déplace lan ko mi woni addi lan han ɗo. Sinon hay naatugol nder ɗo, pour te dire la vérité, no mettiti lan. Est-ce que sabu am mbete? Non, c'est, non, si ay mi ari ɗo, ko sabu ma, ma ɗo mi aratano ɗo. Parce que à chaque fois ko mi tippi ko mon ɗo, j'imagine les choses piiji feƴƴuɗi lan, et pourtant mi ɗa hannde kadi les mêmes erreurs m'arrivent au fait. Est-ce que tu comprends? Mais dis-moi, comme quoi, pourquoi tu m'as appelé ainsi? Parce que tu es avec le téléphone, non, tu étais un peu nerveuse. Je sais pas à quoi. Ça me dépasse la tête. Si, no mi miijitiri wo kono mi hiɓɓorto. Vas-y, sois relax, dis-moi, d'accord. Ani ko ɗum Mira waɗi? Non, écoute. Écoute, écoute, s'il te plaît. Écoute. Min ko addi lan ɗo, c'est parce que a noddi lan fii en yewtu. Si seulement c'est à cause de cette fille, Mira, on a la expliquande, mi mooɓa cliquer claquant, mi yaha. Parce que je vais pas entendre son nom. Ko fii makko mi faala ma haalande ko woni. Non, mais je vais pas entendre son nom. Ko min nodduma ka. Ok. Ko min nodduma. Min ni ɗa way comme si tu es mon ami. Donc, quel problème ko mi heɓi? Ko mi noddata mi explique. Je suis désolé. Vas-y. A faami? Vas-y. Anndi business janni ko watta livraison conci ɗin. Mira, ka min wonno ɗo pet, hari mi naɓorayno mo wonde, fii ndaarugol kan kadi so waɗay comme moi, ndaara so heɓay ɗon mbuuɗi hara na, c'est dépendre seulement des autres. Siga ɗin piiji quoi. Je te comprends, je te comprends. Mira, miijitaaki. O wuuri, o maayay ko ma. Tawa to client ɓe amen jooni Mira wondata e mum. La waɗana ɗo geste gol livraison porto. On ko client an sûr non, chaque fois mi yaha ɗo. 2 semaines feƴƴata mi ronka yawde toon hay si ko trois fois. Lan yehi toon hanki. Anndi ko on mi tawi toon? Ko Mira. Ko on e Mira mi tawidi toon hanki. Mi ŋalɗi. Mi jiɗi annde sika ka leydi mi woni, est-ce que ka kammu mi woni. Et puis ayo hersa Allah, billahi. Mi yewtu on ange siññinagol le an yewro. Commissaire ko hanki ay men wayrindiri. Min mi ŋalɗi, min mi huli Mira. Min wondi ko min wondi, kono haa hannde. O waɗi goy ko waɗuma. Ɗum fof min nay ko Allah muuyi. Mais ɗum ɗon fof metta lan. Wa ko ko waɗi lan ɗo. Si min ni ɗum ɗo weli lan, billahi ara mi feŋi. Tima. Haalante tun goto. Peut-être ko an jiɓi.